Nigeria jamdi nayi wondon wakkatire GMT ɗum wakkatire nde moƴƴitinton jonde ngam nanki yami jawabu je majje ha dow ko larani sumaye kitaji ibban garanay ɗan rewɓe hawtande Modibbo Abdullahi Aliyu iga Riyad lamorde leydi Saudi Arabia. Keɗite jam. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. To en ɗon jokka dow boliɗe meɗen deydey kiitaji ɗi al'ada be kiitaji ɗi ɓesngu, to kadi ha ɗo ƴamol no gas e nayaɓol Modibbo ɗo ƴamama ha magol. Debbo kanko man ɗo ɓawo o senake ha ɓesngu ko watta lebbi ɗiɗi, kanko man ɗo o ɓesni deydey ko waɗata lebbi ɗiɗi, o latake no bo o senake kadi ha ɓawo lebbi ɗiɗi ɓawo ɓesnugo mako man ɗo, kanko man ɗo o yi toɓɓe ƴiƴam puɗɗi wurtago ha mako. To kadi noyi hunde ɗo yake mako, kanko man ɗo o yewan sumaye mako o julatana, o nanto o julatana walla noyi yake mako kadi ni ƴamol mako. To en nanan jawabu Modibbo ɗo o wi'ata ko wonte qa'ida kuɓanka ko wonte jotta kam deydey kiitotoka deydey yakeji hayla banniɗo man ɗo walla ɓesngu banniɗo man ɗo. O wi'ata debbo kanko man ɗo to o senake o yi senuye fotan senago mako man ɗo laati ha al'ada mo hayla walla ha ɓesngu, to o senake o yi senuye mako kanko man ɗo o tabitini senuye mako, nden kanko man ɗo ko noyi debbo tabitinirta senuye muɗum ban ha al'ada mo hayla. O wi debbo man ɗo o yi'an ko laati karlol danewol kanjum mbi'annoɗen ndiyam laatiɗam danejam gurtotoɗam ha mako ha ɓawo senuye mako man ɗo ha ragare senuye mako man ɗo. To kadi o wi'ata goɗɗo ɗon andira timmugo sena yaƙƙiƙina senuye muɗum be lattago karlol danewol ngol ɓe bolwanta ɗo man ɗo. Goɗɗo bo laatoto kañum man ɗo ƴiƴam muɗum man ɗam daroto non deydey ko laatoto karlol danewol man ɗo ngol wangata ha muɗum. Kadi moy fu woodi no yaƙƙiƙinirta tabitinirta fakat kañum man ɗo kanko man ɗo o senake. To kadi toni o tabitini kanko man ɗo o senake fotan ɗum laati ha al'ada mo hayla walla bo al'ada mo ɓesngu, kadi kanjum man ɗo ko warata ɓawo ɗon deydey ko wangata ha mako masalan ha ndiyam budduɗam walla bo ha ndiyam oolam walla bo ha yoga toɓɓe ƴiƴam non pamare gurtotoɗe ha mako walla ha keccol non jotta kam yoga keccol non ɗon wurto ha mako, o hokkaygol non de ha ɗo jotta ka woodi keccol gongol non wurtoto ha mako amma na ɗum ƴiƴam ɗam al'ada man ɗo. O wi'ata ɗum kam fu kanjum man ɗo ɓawo kanko man ɗo to o tabitini senuye mako be yake mo o tabitinirta be muɗum senuye man ɗo fotan mbiɗen ɗum karlol danewol go o yi walla bo kanko man ɗo ɗum wuttugo darago ƴiƴam man non ha mako wonte alama senuye mako man ɗo, ko warta ɓawo ɗon ha buddol kanjum wonte ndiyam budduɗam walla bo ha olol kanjum wonte ndiyam laatiɗam olam deydey ngaranɗam ɓawo senuye mako man, walla yoga toɓɓe pamare toɓɓe ƴiƴam toɓɓitittoɗe ha mako ɓawo o yaƙƙiƙini senuye mako, walla keccol gongol non bangangol ha mako kanko man ɗo ɓawo senuye mako man ɗo kadi kanjum man ɗo ɓe limtata ɗum ko ɗumejum, ɗum wala batte mana man ɗum wonan ha goɗɗo ceniɗo man ɗo amma o sumoto o juulan kanjum man ɗo ɗum wala batte ha mako. Non bo gori ko waranan mo ɗum wala batte, ɗum hoccata deydey kiita al'ada mo hayla walla ɓesngu. Ngam wari ha hadisewol Ummu Atiya filli hadisewol man kanko man ɗo wi
ummu atiya radiyallahu anha kanko man ɗo wi'ata ha hadisewol ɗo kunna la nauddu assufrata wal kudrata shay'an, kadi min laatake no min ummu atiya man kanko man ɗo o wi'ata min limtata ko latti buddol walla olol, min limtata ɗum ko ɗumejum, bi mana kanjum man ɗo ɗum waran ɓaawo timmugo al'ada, amma kadi min laatake kanjum man ɗo min limtata ɗum nder al'ada, min ɗon dara ɗum kanjum man ɗo ɗum ɗon nder senuye, bi mana ɗum wala kiita, ɗum wala batte. To kadi banni ko laatoto toɓɓe ƴiƴam walla bo ko laatoto keccol gongol noon, kanjum man bo ɗum hooca deydey kiita buddol walla bo olol bangangol ngol debbo sahabojo ɗo o wi kamɓe man ɗo ɓe laatake ɓe ɗon ceno to ɓe tabitini senuye maɓɓe ɓawo ɗon deydey ko warata ha maɓɓe, masalan ha ndiyam budduɗam walla ha ndiyam olam walla ha toɓɓe pamare banganɗe ha maɓɓe, ha toɓɓe ƴiƴam walla ha keccol gongol noon gurtotongol ha maɓɓe, kadi min laataki kanjum man ɗo min ɗon limta ɗum ko ɗumejum ɓawoni to min tabitini senuye amin. To nden kadi modibbo ɗo o wi'ata ɓawo o jangi hadisewol ɗo o wi kadi dow ɗo min mbi'a kala ko wanganta debbo ɓawo senuye mako mo o tabitini ɗum ha kuje limtaɗe ɗe, kanjum man ɗo ɗum torratamo, ɗum haɗatamo sumago, ɗum haɗatamo bo julgo, ɗum haɗata gori ko bo warango mo. Kadi o wi'ata ko latti wajibi dow debbo kam, kadi wajibi dow mako kanko man ɗo ta o yawa o hiitano hoore mako senuye, ɓawo ni kanko man ɗo to ƴiƴam darake ha mako man ɗo o tabitina fakat kanko man ɗo o senake fakat, nden kadi o fuɗɗa yiwago nasta fuɗɗita julgo mako, o fuɗɗita sumago mako. O wi ngam rewɓe sahabo en kamɓe man ɗo ɓe laatake no kamɓe man ɗo ɓe jawanta senago ɗo hiitago, kamɓe man ɗo ɓe cenake ɓe giwo ɓe nasta saniji maɓɓe luttuɗi ɗo ɓe laatake no kamɓe man ɗo ɓe jawanta ɗum. Ha nder ɗon man ɗo laatake yoga nder rewɓe sahabo en man ɗo ha ɓe tabitina senuye maɓɓe man fakat ɗo laatake no kanko man ɗo to o yi ban o senake o ɗon hooca ban hottollo kanko man ɗo o wosta ha ɓandu mako man, o hooca hottollo man ɗo o yerɓana kore annabijo Aisha, o wi'a ɗum dahano yaake mako woni, o ɗon ha ragare al'ada mako, amma nda yaake mako no woni, oɗo man ɗo yi'an ɗum ha hottollo deydey ko o yerɓani ɗum ɗo, kadi noyi senuye mako man ɗo kañum man ɗo deydey batte ko wonata ha hottollo man ɗo, kadi kanjum man ɗo hiitoto kanko man ɗo o senake, jotta kam foti o yiwo o fuɗɗita saniji mako na, walla deydey batte gonanɗe ha hottollo man ɗo, kadi ɗum sappinan kanjum man ɗo ha jotta senuye mako man ɗo ɗon lutti, o maran haje o muña seɗɗa go. To kore annabijo Aisha o laatake no o ɗon fitoɓe banniɗo man ɗo o wi'a ɓe ta jawe onon man ɗo muñe hangi on jotta kam deydey gassatul bayda mbi'annoɗen go, kanjum wonte karlol danewol deydey no ɓe mbirata ɗum, walla bo ndiyam danejam banganɗam ɓawo senago goɗɗo ha al'ada muɗum. To kadi o ɗon wi'a ta jawe ha to on gi jotta kam karlol danewol man ɗo on gi ndiyam danejam man ɗo ɗam wangi ha moɗon, nden kadi puɗɗon giwoɗon naston saniji moɗon, walla bo foti goɗɗo wosta masalan ban hottollo man ha ɓandu mako nden kanko man ɗo ko laato wala batte ko ɗumejum goni ha mako, to kadi laato be majum man ɗo o tabitiniri be majum senuye mako, kadi o fuɗɗita kanko man ɗo saniji mako, o yiwo o juula o suumo. To kadi ɗo deydey ko o wasi rewɓe ha yawugo kañum man ɗo hiito dow senuye, kadi ban mo al'ada muɗum laati kañum man ɗo karlol danewol man ɗo ngol wangan ha maako, kanko man ɗo ɓawoni to ƴiƴam man darake ha maako o rammiɗa o rena ha to karlol danewol man ɗo ngol wangi ha maako. Kanko kam karlol danewol man ɗo ngol wangata ha maako, noyi o andirta senuye maako kanko man ɗo be wuttugo maako be darago ƴiƴam man accugo majam wargo,
ko to kadi kanko bo o laato be majum man ɗo o hitorto be majum kanko man ɗo o senake amma kadi mo karlol danewol man wangata ha muɗum kañum man ɗo ta yawa o rammiɗa ha to o yi deydey karlol danewol man ɗo ngol wangi ha maako to kadi ni deydey no modibbo ɗo kanko man ɗo o fiti kadi ni kam ko ni waranda deydey ƴamɗo ɗo ko o ƴami ha ɗo ɓawo lebbi ɗiɗi kanko man ɗo o ceniɗo nden ɓawo o ɓesni be lebbi ɗiɗi nden wanganimo kanko man ɗo toɓɓe ƴiƴam ha maako ma'ana man kadi toɓɓe ƴiƴam man ɗo ɗe latata ko kanjum man ɗo ɗum ɓesngu innama woni dow maako kanko man ɗo o yiwo o suumo o juula ɗum wala batte ha maako. to ni wonte jawabu ƴamol no gas e nayaɓol. to en gartan ha ƴamol no gas e jeegowol ha ɗo man modibbo ɗo o ƴamama o wi'ata ko latti ɓuranta debbo kanko man ɗo o juula o yaha o juula esha'i o naafa alkaweje ha juulurde na walla o juula ɗum ha suudu maako ɗumejum laati ɓuranta mo wodgo ɗume ɓuranta mo mbar jaari. to kadi ni ƴamol debbo ɗo o ƴami modibbo ɗo ha yaake maako kadi kanko man ɗo o yahan o juula jama'are ha juulurde o juula alkaweje o loro o warta saare maako na walla o juulan esha'i man ha suudu maako o juula alkaweje ha suudu maako to kadi ƴamgo maako ɗume ɓurantamo ɗume ɓurata hanango mo. to ha ɗo modibbo ɗo o jaabi kadi o wi'ata ko ɓurata hanango debbo kanko man ɗo o juula ha suudu maako ko ɓurata hanango debbo o juula ha suudu maako esha'i man o juula alkaweje bo ha suudu maako to kadi kanjum man ɗo ɗum ɓuranan mo timmugo mbar jaari ha julde maako ngam o wi'ata dagi ɗum debbo o wurto o yaha ha juulurde o juula esha'i be jama'are o juula alkaweje be jama'are kanjum man ɗo ɗum dagi ɗum ha diina ɗon dakni ɗum. to amma laatago kanjum man ɗo wurtago debbo man ɗo yaake feere ɗum maran fitina imma o waɗa yaakeji goɗɗi deydey ko fitinta yimɓe to o wurtake walla bo ɗum marani an kam yaakeji goɗɗi ɗi kanayi to kadi nde banniɗo ɗum ɗon fe'o ha rewɓe o laari kanko kam ko wonte dammuɗum kam debbo kanko man ɗo o rammiɗa o juula ha suudu maako esha'i maako be alkaweje maako kanjum man ɗo ɗum ɓuranan mo timmugo mbar jaari ɗum ɓuranan mo bo holɗinago ha fitina deydey ko miijete ha wurtago debbo man. to kadi ɗo wonte fito maako amma o wi'ata wondo jotta kam debbo man ɗo oɗo man ha ƴamol maako o wi'ata ngam yahago maako ha juulurde man ɗo yaake feere ɗum ɗon mara waasu jotta kam ɓaawo to ɓe juuli man ɗo ɓe ɗon gaɗa waasuji o nana waasu ko nandi e muɗum to kadi o modibbo ɗo o wi'ata nango waasu ɗum boɗɗum amma foti debbo ɗo o heɓan waasu man ɗo fotan ha kaset walla be laawol ngol o tokkori fuu foti o heɓan waasu man ɗo o nana waasu man ha saare maako. to kadi ni kam ko ɓuranta hango debbo kanko man ɗo julgo ha suudu maako esha'i be alkaweje man ɗo kanjum man ɗo ɗum ɓuranan mo hango ɗum ɓuranan mo timmugo mbar jaari ha yaake maako kanko debbo. to amma to lattake kanko man ɗo o wurtoto jotta kam o ɗum mari hoolare kanko man ɗo o wurtoto o yahan o juula ha juulurde be jama'are ngam o nana waasu ngam o julda be jama'are ko nandi e muɗum kadi kanjum man bo shari'a ɗon dakni ɗum amma kadi shari'a waɗi debbo to o waɗan banniɗo man ɗo o mara tongorde kadi kanko man ɗo o wurto o tana kanko man ɗo o wurto dottako be pawneji deydey ko fitinta worɓe ko nandi e muɗum kadi ɗo man ɗo dagantomo be yaake ɗo man ɗo modibbo man o wasi debbo man to ni kanko man ɗo o yahan o juula ha juulurde bo kadi kanko man ɗo o suuro cuurgal bongal deydey ngal shari'a yiɗi non do kanko man ɗo ta o latto o urno ha wurtago maako ta kanko man ɗo o fitina deydey yimɓe ha wurtago maako man ɗo kadi o dow tongorde ndeɗo ɗo dagoto debbo o yaha o juula ha juulurde o warta to ni holɗinama fitina ha wurtago maako man non cuurgal maako man ɗo ngal laatake ɗum cuurgal deydey no diina yiɗi
be yaake oɗo kadi dagantomo kanko man ɗo o yaha o juula ha juulurde. amma kadi ko ɓurata hango julgo maako ha saare ɗo kanjum man ɗo ɗum ɓurananmo timmugo mbar jaari ha maako. ɗo deydey jawabuwol ngol modibbo ɗo o jaabi ha wurtago debbo yaha juula ha juulurde e sha'i be alkaweje. to ƴamol no gas e jeeɗiɗaɓol deydey ko modibbo ɗo o ƴama o wi'ata noyi kiita mettago defowo kanko man ɗo o metto ñamdu maako, o metto haako maako, o maata kadi haako man ɗo ko woɗina walla woodi koko marata haaje luttina, kanjum man ɗo noyi kiita majum. to nden modibbo ɗo o jaabi o wi'ata kanjum man ɗo ɗum wala aybe, debbo kanko man ɗo o metto haako maako ha o anda deydey ko ɗon dow yaake timmi diɗɗona walla woodi ko marata haaje na, to ɗo man ɗo ɗum wala aybe, amma kadi kanko man ɗo ko o mettoto man ɗo o tuuta ɗum, ko o mettoto man ɗo o tuuta ɗum ta o salina ɗum ha hunduko maako. to ni ɗo bo fito maako dow ƴamol laatingol no gas e jeeɗiɗaɓol. to en ɗon jokka dow boliɗe meɗen ha ƴamɗiɗi modibbo ɗo ƴama ha muɗum. to kadi nder ƴamol ƴamɗiɗi o ƴama man ɗo en ɗon ha ƴamol ngol lamba no gas e jeetati. ha ɗon man ɗo o ƴamama o wi'ata debbo kanko man ɗo o waɗi accident, fe'anake mo accident, kadi o laatake bo oɗon ha fuɗɗam reedu maako, oɗon mari reedu hesru. nden reedu maako man ɗo ndu rufi be sababu jotta kam deydey fe'aniɗo man ɗo be sababu accident fe'anigama man ɗo. to kadi o ƴamata dagantomo kanko man ɗo o yara suumayena walla o jokkan suumago maako man ɗo. nden kadi kanko man ɗo to o sumtake o suumaki be sababu deydey ko fe'animo man reedu maako, wonnago reedu maako man ɗo o yari be sababu man, kadi wonan dow maako zunubana. to kadi ɗo ƴamol maako ngol o ƴami modibbo ɗo. to kadi modibbo man o ɗon jaabomo ha ɗo o wi'ata ko wonte asli kam debbo reedujo kanko man ɗo warantamo al'ada, ngam debbo ɗon ande ha maako kanko man ɗo o reedu man ɗo be taygo ƴiƴam al'ada ha maako be darago hayla man ha maako, bandeydey no wi ɗum modibɓe, ngam jawmirawo o tagi ƴiƴam hayla man gurtotoɗam ha debbo man ɗo ngam hikma kanjam man ɗo kanjam wonte ban ñamdu ɓinguel ha debbo man. kadi toni ɓinguel man reedu man ndu waɗi ƴiƴam hayla go ɗam acca wurtago ha maako, warta kanjam man ɗo kanjam botata ɓinguel man ha renga dada magel. to kadi ngam hikmaji ɗiɗo jawmirawo o waɗi al'ada man. to kadi toni fe'anake, toni reedu kayru man ɗo ndu ƴontake ha debbo, al'ada maako man ɗo ko wonte asli kam kanga man ɗo nga daroto. lakin o wi ɗon fe'ano yoga rewɓe kamɓe man ɗo ɓe laatoɓe reedu en, amma al'ada go bo tokkito kañum man bo ɗon dow yaake muɗum sanjatako deydey wakkati al'ada man nga wartan no kara lewru fu ɗo nga wartan ha wakkati man. to kadi bimana al'ada reedu ndu waɗi, al'ada bo daraki ɗon wara. to kadi ɗo man ɗo ɗum luuti asli, amma ɗum ɗon fe'o ha yoga rewɓe. to kadi o wi'ata oɗo kam debbo mo laati banniɗo reedu maako man kanko man ɗo o hoo'i reedu, amma hayla maako bo daraki, kadi kanko man ɗo o hoocan kiita hayla maako man ɗo ɗam hoocan kiita hayla diga reedu maako man, diga o reedi man ɗo hayla man daraki ɗon warta ha wakkati muɗum. kadi ha ɗo man ɗo ɗon limte kanko man ɗo to hayla maako man warti ko o reedu man o nangto o suumata ko o juulata, ni wonte kiita hayla maako man ɗo ɗam hoocan kiita hayla ɗam na debbo reedujo. nden o wi'ata
ko latti kadi o wi'ata ko latti gasɗum kam ƴiƴam pe'antoɗam debbo reedujo ɗo kanjam man ɗo ɗam ɗon mari none ɗiɗi feere feereje. Kadi o wi nonde arande kam kayre man ɗo nde hiite kanjum man ɗo ɗum hayla, kanjum wonte ƴiƴam ban ko bolwanɗen jotta ƴiƴam diga o reedi man ɗo ƴiƴam man ɗam daraki ha mako, kala nde wakkati al'ada mako man wartata fu ɗam warta. To kadi ɗam kam ban ɗam hocan kiita al'ada hayla man ɗo ɗam hocan kiita muɗum. Kadi ko wonte mana man reedu mako man ɗo o reedi amma ndu battiɗinaki kayru man ɗo ndu laataki daraki, ndu hocai batte ban deidei ko latti ɓurnal reedu to reedama kayru man ɗo al'ada man ɗo nga daroto. Kadi kayru reedu mako ɗo ndu battiɗinoraki be asli oɗo kayru man ɗo ndu battiɗinoraki be majum, laati kadi al'ada mako man ɗo ɗon warta banno wartanno foroy. Nonde ɗiɗaɓre kayre man ɗo latto ɗum ƴiƴam pe'a jotta kam o ho'i reedu, amma ande o ho'i reedu ɗo al'ada mako dari acci wartugo. Nde o ho'i reedu al'ada mo hayla man ɗo o dari kanko man ɗo acci o wartata bakin disde. Amma ɓawo disde jotta kam ban masalan salake lewru lebbi ɗiɗi lebbi tati al'ada mako man ɗo acci wartago darake wartata, amma kadi ɓawo ɗon be disde fuɗɗi ƴiƴam go ɗon wartanamo. To kadi kanjum man ɗo latto ɗum ƴiƴam nun fe'iɗam imma be sababu deidei ko fe'ani debbo ɗo masalan accident ban kanko man ɗo o wi reedu o ɗon ha lewru tatabru ha reedu mako o waɗi accident reedu mako man ɗo ndu wonni ƴiƴam latti ɗon jippo ha mako. To kadi foti latto ɗo man ɗo ɗum fe'animo kadi ƴiƴam man lattiɗam ɗon jippo be sababu fe'ano ɗo. Walla bo kanko man ɗo ha o reedu man ɗo o ƴefti hunde teddunde, to hunde teddunde man ɗo nde sabbibanimo jippago ƴiƴam man ha mako. Walla bo kanko man ɗo o do'i masalan woodi ko o wa'i kanko man ɗo wa'i pellel towgel seɗɗa go kanko man ɗo o do'i, to kadi ɗo man bo foti ɗum sabbibinanmo jippago ko latti ƴiƴam ha mako. To deidei o wi ko o wolwani ɗo ɗum misal walla bo be sababuji goɗɗi non ƴiƴam man kam nde o reedi man ɗo ƴiƴam kam darake no, amma woodi sababuwol nder sababuji waɗi ƴiƴam man ɗo ɗam fuɗɗi wurtago ha mako. Kadi to ni laatake banniɗo kam yakewol ɗiɗaɓol ngol ɗo kam debbo oɗo kam ƴiƴam mako man ɗo na ɗum ƴiƴam hayla, ɗam hocata kiita ƴiƴam hayla, bimana ɗum ƴiƴam noon pe'iɗam ngam sababu imma accident walla ƴeftugo hunde teddunde walla woodi ko waɗi o do'i ƴiƴam man ɗam fuɗɗiti ha mako. To kadi ɗam kam pe'iɗam noon be sababuwol nder sababuji ɗo kanjam man kam ɗam hocata kiita ƴiƴam hayla, innama kanjum man ɗo ɗum ƴiƴam bonniɗam laatoto to ni be sababuji ɗo ɗam jippi ha mako kam kadi laatata ko kanjam man ɗo ɗam hocata kiita ƴiƴam hayla, innama ɗam haɗatamo suumago ɗam haɗatamo julgo. To ni kiita ƴiƴam ɗiɗaɓam ɗo kadi kanjum man kam ɓe mbiyan ɗum ƴiƴam nun pe'iɗam ha mako, kanjam man ɗo ɗam hocata kiita ƴiƴam hayla. To kadi dow yaake ɗo man ɗo ɗam haɗatamo suumago ɗam haɗatamo julgo, kanko man ɗo ɗon nder kiita rewɓe seniɓe. Nden o wi'ata amma to ban debbo ɗo ha ƴamol mako o ƴami o wi o ɗon ha reedu mako ɗon ha lewru mum tatabru o waɗi accident nden ƴiƴam bo fuɗɗi wurtago ha mako. To kadi oɗo ɗo kanko bo laare ha yaake mako man ɗo to ni ɓingel man ɗo ngel wurtake kangel man ɗo, to ni reedu man kadi mbiyeten jotta kam to ni reedu accident ɓawo waɗi accident reedu mako man ɗo wonnake, laare kadi reedu man kam ndu yottake deidei yaake ngel ɓingel tagete tagdi ɓingel timmiditta ha muɗum na jotta kam ha ndu wonni ɗo tagdi ɓingel man deidei ko wurti ha mako ɗo wurtake nda tagdi ɓingel bangudina, walla jotta kam ɗum keƴƴe ƴiƴam goɗɗe non gurti ha mako deidei tagdi ɓingel man ɗo ngel wangay ha mako. To kadi ɗo man ɗo ɗum ɗon mari kiitaji ɗiɗi perɗidirɗi. Jotta kam to ni reedu man ɗo accident fe'anake mo ɗon ha lewru tatabru
toni ko laati ɓingel man wonnago reedu man ɗo ɓingel man ɗo ngel wurtake tagdi ɓingel ɗon tagdi ɓi adama ɗon wangi ha magel ɗo kam ƴiƴam gurtotoɗam ɓawo ɗon ɗam hooca kiita ƴiƴam ɓesngu ngam ɓingel man ɗo ngel tagama timmi. amma noyi to reedu man ndu wonnake amma deydey ko wurti ha maako man ɗo tagdi wangay ha muɗum jotta kam ɗum keƴƴe ƴiƴam non gurti ha maako tagdi timmidinde wangay ha muɗum to ɗo man bo laato kadi kanjum man ɗo ɗum ƴiƴam gurtotoɗam ha maako ɗam hoccata kiita ƴiƴam hayla. to ha ɗo man ɓe mbi'ata ɓurnal fuu ha tagdi ɓi adama ɓingel ngel tage ngel tagdi magel latto bangude ha renga saaro magel man ɗo ɗum maran haaje disde balɗe 87 ɗo kam pamarum man ɗo kam pamarum man non man kam ma ɓe mbi pamarum ha laato nder ñalɗe 87 man non ɓingel tagdi magel tagama timmidi kanjum kam ɗum waɗan amma ɗum pamarum amma jotta kam de ɗum ɗon nder kiitaji ɗon fe'o banniɗo man ɗo hatta ɗum wolwanego to ɗon man ɓe mbi'ata pamarum ha ɓingel ngel tagdi ma ngel wanga ɗo ngel woodi haaje ngel waɗa ha renga dada ñalɗe 81 ɗo ɗon fe'o waɗa banniɗo amma ko laati ɓurnal ha ɓingel ngel tagdi ma ngel wanga ɗum maran haaje ngel waɗa ñalɗe 90 ha renga saaro magel ngel maran haaje ngel waɗa ñalɗe 90 ha renga saaro nden kadi ɗo wonte ɓurnal fuu kam a tawan tagdi ɓingel to ngel waɗi ha renga saaro ñalɗe 90 ɗo ka a tawan ko latti ɓurnal kam fuu ɗo ngel tagama ngel timmidi tagdi ɓi adama wangi ha magel. to kadi ha ɗo debbo man o laara to woodi no o heftirta noy ñalɗe reedu maako man ɗo jotta kam to ɗe ngakki ñalɗe 81 ban ɓe mbi walla ɗe ngakki ñalɗe 80 ɓingel man ngel waɗay ñalɗe 80 ha maako to ha ɗo kam ngel hooca kangel man ɗo ƴiƴam gurtotoɗam ha maako man ɗo ɗum ƴiƴam lattiɗam bonniɗam non ɗam haɗatamo suumago ɗam haɗatamo julgo. amma noyi to waɗi ñalɗe 81 nden wangi bo ɗum tagdi ɓi adama ɗon wangi ha ɓingel man to kadi ɗo man kam ɗam haɗan mo suumago ɗam haɗan mo julgo. to kadi ni deydey fito ngo modibbo ɗo o fitori deydey debbo ɗo ha ƴamol muɗum kanko man ɗo accident o fe'anake mo accident nden bo ƴiƴam lattake ɗon jippo ha maako kanko man ɗo noyi yaake maako kadi o darnan suumago be julgona walla o jokkan oɗon suumo oɗon juula to kadi ɗo deydey yaake oɗo deydey non wonte kadi deydey no o fitora kanko man ɗo o laara deydey kadi reedu maako man ɗo ko wurti ha maaru man ɗo ɗum tagdi timmi dindina ɗo kam ƴiƴam man warta ɗum ƴiƴam ɓesngu o suumata o juulata ɗum keƴƴe ƴiƴam goɗɗe non gurti ha maago tagdi wangay ha muɗum timmiday kadi laato kanko man ɗo o suumoto o juulan be lattago ƴiƴam man ɗam ɗon wurto ha maako fu ɗam hoccata kiita ƴiƴam ɓesngu. to kadi deydey yaake ɗo non o fitori debbo ɗo ha ƴamol muɗum ɗo wonte fitongo o fiti ɗum. to ƴamol ɗiɗaɓol ha ɗo o ƴamata o wi'ata kanko man ɗo ngol ɗon nandi be artunogol man ɗo kadi ƴamol kangol wonte ƴamol lamba 29 ngol bolwanɗen jotta bo lamba 28 to kadi jotta en gartan ha ƴamol ngol lamba 29 debbo o wi'ata kanko man ɗo o yandini reedu maako deydey ko waɗata hitande wato ɗum haala caalika gatka hitande o ƴamanta jotta o wi'ata kanko man ɗo reedu maako man ɗo ndu yani ha lewru maaru tatabru amma kanko man ɗo o suumaki o juulay o suumaki o juulay. to kadi ni ɗo kam ƴamol ngol artuɗen ɗo en bolwani ha ɗon man ɗo reedu man kayru man ɗo ndu ɓadake deydey lebbi 3 walla noy to kadi ƴamol man kam kangol ɗon yofti o wi'ay ha magol o herɗinay wakkati kanko kam o deydey ƴamol ngol lamba 28 ngol timminɗen wolwango ɗum jotta kangol kam o ƴamringol dow kanko kam o waɗi accident
nden ƴiƴam ɗon wurto ha maako, o herɗinayi wakkati kaza reedu maako man ɗo ndu waɗi. To kadi ha ɗo man modibbo man o jaborimo deydey jawabu mo bollanɗen deydey masala man timminɗen ka jotta. To ha ƴamol no gas e jeenayaɓol ɗo, kangol debbo man o herɗini kadi ha ɗo man ɗo o ɗon nder lewru tatabru, kanko man ɗo o herɗini ha ƴamol ɗo, kanko man ɗo o ɗon nder lewru tatabru, nder reedu maako man ɗo ndu wonnake. To kadi kanko man ɗo nde reedu maako man wonni, ndu ɗon ha lewru tatabru, kanko man ɗo o sumaki, o acci julgo, kadi o darni julgo, o acci julgo kanko man ɗo ha deydey ƴiƴam gurtotoɗam ha maako man ɗo ɗam dari, kanko ka o hoccitiri ɗum ban ɗum ƴiƴam ɓesngu. To kadi ha nde ƴiƴam gurtotoɗam ha maako man ɗo ɗam dari, nden o ɗumani kadi o fuɗɗiti julgo. To ɓawo ɗon ɗum waɗi hitande tema oɗon yewta be yoga woɗɓe kadi ɓe mbi'atamo kanko man ɗo deydey disde nde reedu maako man yani ɗo, ɗum haɗata ƴiƴam gurtotoɗam ha maako man ɗo ɗam haɗatamo julgo. To kadi o ƴami noyi o waɗata jotta kam, noyi yake ma, noyi kiita maako o waɗata ha o yoɓa deydey juule maako lattiɗe caaliɗe man ɗo. To ha ɗo modibbo ɗo o fitimo, o wi'ata ko wonte anda ɗum ha modiɓɓe kam, debbo kanko man ɗo to ni reedu maako ndu wonnake, ndu ɗon bo ha nder lewru tatabru, walla bo ndu ɗon ndu waɗi lebbi tati, kadi kanjum man ɗo laatoto en mbino ñalɗe 9 ɓingel ɓurnal fu ngel tagete ha renga dada magel, lebbi tati bo ɗum ñalɗe 9 man. To wi'ama yake feere ɗon fe'o ko ngakkata ñalɗe 9 man, ban ñalɗe 81 fu foti ɓingel ngel tage ha renga dada. To kadi nde ni kanko man ɗo ban yake mako ɗo to reedu man ndu waɗi lebbi tati man kam, kadi kanko man ɗo ngam wangan ha maru tagdi ɓi adama timmidindi, kadi laato nden kam ƴiƴam gurtotoɗam ha mako man ɗo ɗum ƴiƴam ɓesngu, ɗam haɗan mo sumago, ɗam haɗan mo julgo. Nden o wi foti laato ɓingel ɗo ngel tage ha renga dada man ɗo, to timmani ngel hebbini ñalɗe 81, amma o wiyata kanjum man ɗo ɗum waɗay lebbi tati. To o bo o haaki boliɗe maako reedu man ɗo ndu ɗon nder lewru tatabru, foti laato ndu waɗi ñalɗe 81 man. To kadi o wi'ata debbo ɗo ha ƴamol maako ɗo woni dow maako kanko man ɗo o siftora ha hoore maako, to ni laatake ɓingel maako colngel ɗo ngel soli yeeso ngel waɗa ñalɗe 50, reeso reedu maako man ɗo ndu waɗa ñalɗe 80. To kadi to ni laatake yeeso ñalɗe 80 reedu man ndu soli kam, kadi kanko man ɗo o yoɓan julde maako nde o accuno julgo yake ƴiƴam ɗon wurto ha maako, o yikki ɗum ƴiƴam ɓesngu ɗo, kadi woni dow maako o siftora ɗum ñalɗe noyi kanko man ɗo o juulayno o yoɓaɗe. O woni dow maako o siftora ñalɗe noyi o juulayno o yoɓaɗe, to ni reedu maako yandu man ɗo ndu waɗay ñalɗe 80. To o laatake kanko man ɗo o anda jotta kam ñalɗe noyɗe o juulayno ɗum man ɗo woni dow maako o hoddira dow ñalɗe man ɗo ɗe ɓurata fakat ñalɗe kaza, ɗe foti o numa masalan ɗum ñalɗe 50 30, to woni dow maako o hooca dow ko ɓurata hango, o dow ko o yaqiqini ha nafsu maako, nda ɗum ñalɗe ni kanko man ɗo o juulay, ko o tabitini ha hoore maako ɗo o hooca limgal man, kangal man ɗo o yoɓa juule ñalɗe man kadi. To dow ni kadi o fitori debbo ɗo, ni kam kadi to ni o andi reedu maako man ɗo ndu salake ñalɗe 80, ndu salake ñalɗe 80 ha ndu waɗi 81, foti laato kadi, walla bo andi deydey ko reedu maako solndu man ɗo suura ɓi adamajo ɗon wangi ha ton, to laato kadi kanjum man kam ɗum ƴiƴam ɓesngu, laato kanko man ɗo o yoɓata juule ɗe o julno man ɗo. Amma to ngakki ñalɗe 80 walla ko wurti ha maako man ɗum keƴƴe ƴiƴam non tagdi wangay ha ko wurti ha maako man ɗo, ha reedu solndu man ɗo, to kadi laato kanjum man ɗo ɗum kiita ƴiƴam bonniɗam non, ɗam haɗatamo sumago, ɗam haɗatamo julgo, woni dow maako kadi o siftora ñalɗe noyi o juulayno man ɗo o yoɓaɗe, to anda bo o hooca dow ko o tabitini, limgal ngal o tabitini ha hoore maako, kangal man ɗo o yoɓa deydey ñalɗe man, o yoɓa juule man.
هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. to hande ma ɗo min ballinta taskaram kam ka ƴame e jawabuje majje dow ko larani citaji ibban garanai ɗan rewɓe dow darnde modibbo gaddanɗo en ƴame ɗen ijabaki ɗe semi ibrahim iromodake kawtuɗo taskaram kam iga ɗo kode radio international abuja mbiyami taɓɓe min jamdi 9 wakkatire abuja nigeria gam namki piro hawtande imodibbo umar hamma adama jada diwal adama de ko ɗum mbiyami on ramadan karim sumte jam.